Arrière avec. Allez, arrière, regardez-moi. e indi Wurungo e indi Amadou Mamadou Sy amen mbima bisimilla ma e Diatar bisimilla ma e Wurma bisimilla ko ɗum baax tan kon ko Wurungo jeyɗa saabu amin gandi leslima amin gandi ɗo jiidata ɗo e Wurungo aɗa wama kadi amin mbawi bismademo e indi Dieynaba Siley o ɓi Siley Oumar Sy hande jogonomi ko Dieynaba Siley o hoore mum bismomo e indi Wurungo ina yona sabu koɗo ko koɗo Wurungo kono sababu o ko kanko ko neɗɗo mo ganduɗa omo darinima
omo haala haalema omo yaha pelema kala ko tunguɗa omo lewo hen waddi so addi ɗo koɗo minen min garat min jaɓɓo koɗo o min bismo koɗo o min tottuma aussi suuduma ɓurndu ɓuubde e ɓurndu yaaji e cuuɗi ɗi fof mbima bisimillama ɗon mbeɗa wama bismade aussi e gueɗe ɗiɗi goɗɗi nokku ɗiɗi goɗɗi handi Aissata Aw Cissé ko code Dieynaba Sileye code Diatar kono ko code aussi zone Guédé village Waalo enen gandi addi muɗo handi ko yiide Dieynaba Sileye howo gayna so gayni wonno ko mbabour leñol o ya o juuro suhaɓe to e terrain o watton final mo meeɗa wadde aduna he on final mo mbaɗata noon on final mbatta présidé hande ko min kadi Allah ardini zone o min woni président zone Guédé village Waalo Mama Iba ɗum waɗi mbiɗa wama bismade aussi e indi zone Guédé village Waalo kono alhamdoulillahi rabbil alamina naɗɗa ke nder commune Guédé village mbeɗa wama wiide bisimillama e nder commune Guédé village par ce que commune Guédé village oɗo ko min Allah halfini woni secrétaire municipal commune Guédé village wadde sa naati ɗo mbeɗa wama bisimilla e fannuji ɗi foof wima bisimillama e ɓerde labde e ɓerde ɓuɓni aussi e weltare ɗum ɗon woni ko jinnomin haalde kala kamen jinno haalde e teddugal inchallahu rabbi goɗɗum ko woni terrain ko mamen kaal ɗum terrain enen fof keɗɗen ala ko waɗani hay ko wiyano ko o waɗi tone terrain o min jiiɗum tonete min jiiɗum ɗo joni joni zone uji ɗi fof noon gaari département fof presque nan ɗo Fanaye guila Fanaye ha Mbolo Birane les communes guila commune Fanaye ha commune Mbolo Birane kam fof eɓen ɗo ñalliɗe galla men ɗo addiɓe noon ko ñalawma ma o kam fof min garɗo aussi président zone Guédé joni ma arɗo yeyde e président voilà président zone Guédé village oɓon ɗo déjà oɗo kanko président zone Guédé village ɗo kanko secrétaire administratif ODCAV nanal biyaɗo o a waɗini Guédé village Waalo a waɗini ko diwan o fof mbimi yo ar teddungal ngal o ar min dende hen so yawno arde tan kanko bismitono e indi zone uji ɗi fof sabu ko kanko woni kilifa am kanko woni mawɗo am bisimilla ma Aissata Aw Cissé ɗo e Diatar mi salmini wonɓe ɗo fof o wi o salmini wonɓe ɗo ɓe fof mi wimon kadi massa coono o wi moɗon kadi bisimilla mon massa coono dariɓe galle o guil subaka o wi dariɓe e nder galle o guila subaka guil nangue gue ina wuuli guila nangue gue ina wuuli oɗon ɗo dari oɗon dari ɗo on tampani on kaɓani on tampani on kaɓani onon defannoɓe onon foof mi jarnimon kay mon puɗɗortomi o wi onon o fuɗɗorto onon foof o salmini on mi jarnimon o jarnima on mi salmini commune Guédé foof o yo salmini commune Guédé foof mi weltima e mon no fewi o yo weltinima en no fewi mi yi darde mon o yi darde en mi wi kadi enen fof eɗen gandi ko rendin men ko ɗo o wi enen fof eɗen gandi ko woni sababu dendinde en ɗo o rendin men ɗo o wi rendini en ɗo ko oɗo Aissata Aw Cissé oɗo debbo toro mo wona mbaɗem ɗon haade ko dañen Aissata Aw Cissé kañum waɗi jindi calmi paari calmi Boubou Abdourahmane Sambaw kañum waɗi ndeɗo jonde ko kañum woni baɗɗo ndeɗo jonde kala ko yooɗi ɗo kanko yonni ko kanko yonni onon gandi min oɗon gandi kanko mbeɗa yiɗi ko heewi de omo yiɗi ko heewi mbeɗa yiɗi ko yaaji de omo yiɗi ko yaaji kono somi walla kono so tawi o wallaka mi wawa ɗum wadde o yo wawa ɗum wadde hakkude me Aissata Aw oɗo o wi hakkude makko Aissata Aw noon hay soko ɓingu yummu o wi hay soko ɓingu yummu ko ɗo tan haɗata ko ɗo tan wawi haadde Sawdata Abbas nan ɗo o wi Sawdata Abbas nin ɗo mi meeɗi ƴewdem o meeɗi ƴewdom mbiyom Sawda o wi Sawdata jolfi wiyata hakkude me Aissata Aw hakkude makko Aissata Aw mo fiyamon sak mo neeha o wi hayso haaɗin ɗo wela Aissata Aw ina teddinimi Aissata Aw no teddinimo Aissata Aw ina yiɗimi Aissata Aw no yiɗimo Aissata Aw somi ari galle mum koye nder suudu mum ñohata kam o wi Aissata Aw so naati galle mum koye nder suudu mum waɗatama Aissa woto woy o wi Aissata woto woy wor yaltinɗo gondi ma yaltin gondi kala ko kaalimi e ma kala ko haali e ma ko keddimi koye ma ɓuuri o wi ko heddi ko e ma ɓuuri saabu neɗɗo biiɗo oɗon gandi min jahanmi tan kay social o wi kanko yaha tan koye social min Dieynaba jahanmi tan kay social o wi kanko Dieynaba o yaha tan koye social ko mbawmi e kam wawa ko wawi e ko wawa Allah waɗi no jiitimde Aissata oɗo o wi Allah waɗi no yi Aissata nde jaggin kam Aissa o wi jagginima Aissa no garimi ɗo wimi Dieynaba o wi no ari nde o wimi Dieynaba min jewti ha yewtere amen woɗɗoy o wi eɓe jewti ha yewtere mabɓe woɗɗoy o wimi somi welama o wi somi welama
mi wone gallam mi deej mi wone gallam mi deejo ko jogimi ko o wi ko jogimi ko ina wawi surdam ha surpiltiraɓe am o wi no wawi surdomi machallah meɗ andi o wi machallah omo andi kono wi ko jogimi ko o wi kono ko jogui ko somo waɗe compte ko naforemi o wi mo waɗe compte am nde nafowo fuurankoɓe nan ɗo ɗanno ina maaye laaɗe fuurankoɓe nin ɗo ɗanno ne jeehe laaɗe eɗen jogui leydi janji eɗen jogui leydi janji eɗen jogui maayo welko eɗen jogui maayo welgo somi ari mi naate Fuuta mi yi ndiɗo leydi mi yi oɗo maayo ɓerdam nde fof gasat o wi somi ari mi naate Fuuta mi yi ndiɗo leydi mi yi ngoɗo maayo ɓerdam fof gasat o wi dari mbimi ko jogimi ko o wi o dari o wi ko jogimi ko o wi omo ñaagui kanko joomi o wi omo ñaagui joomi ko o duwaki jogade haalis mo waɗate banque o duwaki jogade haalis mo omo waɗe banque o duwi ko jogade haalis mo rende bandi hen o wi o duwi ko jogade jawdi ndo rende bandi hen somo jogade haalis omo moftu o wi ndo jogade haalis omo moftu o wattata ɗum e aduna o wi ɗum de o wattata ɗum e aduna o waɗata ɗum e aduna o waɗata ɗum e aduna o wi ko dañimi ko mi dañimi gasni ko dañanno ko o wi o dañi o gayni so welano mo wawi ɗum wadde o wi so welano mo wawi ɗum wadde ko jogimi ko jiɗimi ɗum rendude e banda men o wi kono ko jogimi ko jiɗimi ko rendude e banda men ɗum ina weeɓi o wi beele ɗum no weeɓi so Aissata Aw ari jooɗe oɗo bas gulɗo o wi so Aissata Aw ari jooɗimi e oɗo bas gulɗo ina woppi immeuble uji mum ina woppi immeuble mum o ari ka darnade ɓiɓɓe fuurankoɓe so ari o daranade ɓiɓɓe fuurankoɓe eyyi onon fuurankoɓe fuurankoɓe département de Podor département de Podor ha tengte commune de Guédé ha tengte commune de Guédé puttinen guite men ganden ko jaaren ko guite men ƴeewen ko jahaten ko puntiɗe joni oyi puntiɗe joni en puntama goho en puntama goho en puntama ɗiɗi en puntama ɗiɗi en puntama tati en puntama tati oɗo debbo jooɗiɗo oɗo debbo jooɗiɗo oɗo debbo jooɗiɗo oɗo debbo jooɗiɗo ala mbuuɗu mbimi ala mbuuɗu mo laamu meeɗi tottudemo waɗe mo laamu meeɗi tottudomo yo waɗe kala ko totti men kala ko totti en ha jofte oɗon ndiyam mo jarten ha jofte ɗam ɗo ndiyam mo jarten ko warñere makko poche makko ko warñede makko poche makko ɗum ina weeɓi oye mbel ɗum no weeɓi neɗɗo ittu jawdi mum no waɗa noon neɗɗo ittu jawdi mum no waɗa noon laamu tottanimo de laamu tottanimo de o ligga he laamu de o liggaki e laamu de o ala poste e laamu de o ala poste e laamu ko warñere makko ligga e hoore makko ɓolde ɗum noon ina weeɓi ɗum ɗon de weeɓani kewɗen ko jomum men totte garno tottumon o wi kewɗen ko jomumen totte gara totte en so gari gussu so gari usto mbiyat boom en kandani hen mbiyat boom en kandani hen kono wona jutto e puus kono wona jutto e poos muɗum mbimi o wi mbimi o wi Cissé o wi Cissé mi bismimo o bismimo joom galle makko Cissé nenala bisimilla o wi mo bisimilla ci biir commune mu Guédé o wi ma bisimilla o ko joom galle makko oɗo woni joom galle makko moƴƴo moƴƴo goppuɗomo omo libride o wi moƴƴi omo wawno jaggude debbo makko omo wawno jaggude joom o wi ɗum jooɗ poftoɗa o wi ɗum jooɗ poftoɗa saabu Aissa haymo yiimo sibi Aissa haymo yi ɗum darni Fuuta kono haymo yiimo ina andi o sellani darini Fuuta kono ina andi haymo yiimo ina andi o sellani kono Aissa rendini rafi mum o wi Aissa dillini rafi mum Aissa rendini tampere mum Aissa rendini tampere mum Aissa etti jawdi mum Aissa inti jawdi mum wi ngare ƴeewen no mbaɗɗen o wi ngare ƴeewen no mbaɗaten ɗum noon gande ko jaaten o wi ɗum noon ganden ko jahaten ɗo tan mbawimi haadde ko ɗo de o wawi haadde ko heddi ko ha yeeso ko heddi ko ha yeeso ha Jeynab ko jàpp naay sax ndànk
waɗi kadi beltima alay sagu ina sikka mbayade mbaɗani saabi Fouta foof e toro eɗi ɗo ko pete e gueɗe wuuro an ka origine awo ma o wona hunde ferinade ala alay sagu jogoɗa ɗam ɗo ƴiƴam kono Mama Siba andi gacci ngala e ma mi meeɗi wiɗomo joom guertegal bo fooɗe e guertegal foof ko joom guertegal jeeyi ɗum Dieynaba Ly gacci ngala ko sikkano ko foof woni mi haalnima nani wimi waajo goto wiye ceerno Ndiaye Boubou yere Ali Sambo o yi barke sipputaki muynete alhamdulillahi rabbil alamin a ari a holliri mbawko ma Allah walli ñaguima Allah yo Allah juutno ɗum Seydi Ly jatar foof waɗi fierté e garagal Aissata oɗoyde hay goto jogaki hen sikkitade ala alhamdulillahi rabbil alamin Allah wandiraɓe ma e sehilaɓe ma e yiɗɓe ma foof beltinimam par ce que neɗɗo weltima yo wi weltima min beltima Aissata hakkude e Dieynaba Siley min ñagoto Allah ɗum yo Allah junno ha juurtema Allah junno ɗum kala ko wona gonga ɓuuri ɗum ɗo ko gonga wandiraɓe ƴewon hol programme mo jiɗon mbaɗen par goto goto mon fof heeɓi hen fodde aran maillot donc jaune wala et jaune jeeri jaune wala et jaune jeeri pour les donc chaque maillot chaque paire de maillot ene waɗi aussi ene waɗi ballon voilà présidente de mouvement Fouta en marche waɗi ɗo 40 paires maillot pour donc jaune wala et jaune jeeri donc waddi enen fof jaune wala jaune jeeri poɗen wadde mo remercier go fof aussi en joguiɗo paire maillot donc juste pour yidde wadde mon ɗum ɗo pamon wadde hande paire maillot ji gari mon fof ma heb paire maillot ji mum ɗum rekke déjà oɗo haali fof min kalam ke mouvement o oɗo debbo omo jogui mouvement e mouvement Fouta en marche joni mouvement Fouta en marche noon darni tan ko Fouta kanko ela uniquement pour le développement de notre cette localité ɗum ɓolum addim ɗo joni noon minen min ñaaga mon onon jeunesse commune Guédé village yon mbaɗ feere ballon amen ballon o won député à l'Assemblée nationale car elle le mérite billahi walla elle le mérite eyyi min on message jiiɗi wat passé omo jogui mouvement makko surtout ɗo commune Guédé village ene jogui cellule goto cellule o waɗama ɗo Dieynaba Ly c'est la coordinatrice communale donc je lance un appel à toute jeunesse département Podor Sakh particulièrement commune Guédé village yo ngar tewro oɗo debbo déjà ko walko c'est inédit min de kam je n'ai jamais vu ça pour dire vrai je n'ai jamais vu ça yo Allah hokkumo cellal ɗo noon on pamat o ɓuurani sellude o tampu par ce que ça fait une semaine ala fof ɗum ñani département Podor ala fof ko waɗani eyyi on jaafama eyyi kokon mo hanke taw gaci eyyi o rewi lawol te la marraine cahier de charge o waɗi ɗum respecté à 200% mbiyanmi par ce que cahier de charge o wonno hen que 10 jeux de maillot pour les équipes affiliées zone Guédé village Walo affiliées à l'ONCAV plus 5 jeux de maillot les équipes cadettes won 15 au total 40 jeux de maillot donc on peut dire qu'il a donné à 200%. Voilà, donc il a donné à 200%. Fate organisation aussi au wadi ko wiano ko fof hawo tottumin hen kamen cikano hen heddi ko so wonano ko bismado muɗo tan mi o gertegal e ɓoccode mum fof ko joom gertegal jeeyi ɗum minen noon ɓa président ODCAV nanɗo ko kanko jogui konngol zone kanko jogui konngol ODCAV kanko bismuto koɗo makko oɓon ɗonede ODCAV zone Guédé village Walo sawi ke ODCAV samin kaali tan in wawi min bonnede e dow makko waddi président ODCAV koɗo ko koɗoma zone o ko zone ma diwan o ko diwan ma bismomo min gandinma tan min settade tan kala ko halduno amen o waɗi ɗum kala ko halduno amen waɗi ɗum battage équipe aji ɗiɗi foof o neldi ASC Jama Alwali 50 000 pour yo waɗ battage ASC Dia 50 yo waɗ battage pour ñalde mum e zone yo waɗ battage pour ñalde mum et que population o woni battage kanko waɗi on n'avait pas demandé ça waɗi kam itti konngol pour settade o waɗi ɗum ɗo e nder zone Guédé village Walo zone ma zone o gonɗo e nder ODCAV fade bisma nundu e fof président de l'ODCAV nene juuɗe ma kene kalɗa fof ko noon mbaɗɗa fof ko noon sa gayni totten mo kanko ɓaadi vraiment coftangal yarani noon o haala e indi oɗo makko n'est-ce pas so gayni kanko o haala so haali gane la séance est levée walla taw janatule jiɗa haalde kala hen ok hein ɓe département Podor assalamu aleykum mon zone de Guédé village Walo ɓi yummum zone de Guédé village
ñalawma oɗo ko ñalawma mawɗo e nder ñalawmaji oɗon gandi final ko ɗum fête c'est une fête pour la jeunesse so tawi zone de Guédé village Waalo dañi marraine hunde nde ganduɗa wona hunde wemde dans le département de Podor marraine o no Haalpulaar mbiyata ni haymo nanani mbarodi haymo yiyani mbarodi nani ungago mum Aissata Aw indema waɗi olel ne feewi dans le département de Podor te kadi ko golle moƴƴe tan nana e inde nde hande so tawi yimɓe jii ɗum ɗo eɗen mbawi wiide Aissata Aw o awi teddungal e département de Podor Aissata Aw ko awi ko la jeunesse du département de Podor ina waɗɗi moɗon yobde ngal ɗo teddungal kala ko feƴƴi la jeunesse du département foti ko das sabu oɗo accompagnement ko accompagnement timmuɗo ha no fewi Mama Iba mi wanma au passage félicité tu es un président de zone exemplaire sabu relation ma haqqilantagal ma engagement ma e yiddema le mouvement sportif sa dañi partenaire baɗo ni bettata amen battata ODCAV toujours mbatta décroché ko des parrains de valeur oɗo hande ko waɗɗo ko 40 jeux de maillot on vous soumet un cahier de charge qui comporte 15 jeux de maillot mbaɗa 40 jeux de maillot ɗum ɗon c'est inédit ça n'a jamais été dans le département toutes nos félicitations madame Aissata Aw vraiment min mbawi tan ko gueɗel gotel ɓerɗe ɗe kewi boom komin weltiɓe ha min mbawa on ne peut pas trouver le mot pour exprimer vraiment ce que nous ressentons min mbawi tan ko yo Allah jurnu balɗe ma yo Allah lowma cellal yo Allah moƴƴin batane ɗe yo Allah rokkumo sembe mo ganduɗa par ce que dañal ma ko dañal département de Podor kala ɓiɗɗo département so fini ine foti duwanadema saabu sa woni département o wonat tout à l'heure c'est la première fois ko mbeɗa yiyambo c'est la première fois ko min joddi o waɗi soufflé e novembre o wi elle fera tout pour décrocher un centre de formation de football dans le département de Podor wona hunde wemde kono ma weeɓani Allah jarama yo Allah semmin doole ko jiɗɗa ko an belti ɗum ɗo président ODCAV totarma ɗum ane monsieur Cissé darɗon o tottumon ɗum en guise de reconnaissance pour andinde on minen min beltimo madame Aissata Aw Cissé min beltimo andiri awma karasil don bamum don wabiraɓe jena donc Aissata Aw Cissé min beltimo min beltimo no fewi merci min beltimo no fewi merci beaucoup ya yalti merci aleykum bandiraɓe commune mo Guédé village mi salmini fof mi juurimi fof mi ñaguim kadi yafuya hiiri on tampi mi salmini ko woni ko ɗo fof mi weltinimon kadi te ɗum ɗo bettani kam e wuuro ngo bettanim kadi e commune o te oɗo debbo badɗo sababu ha jooɗiɗen ɗo en mbi ko ɓuuri holliri ɗum ɗo tan holliri ɗum Aissata Aw Cissé mi salminima mi weltinima mi bismimam e nder wuuro ma Aissata Aw Cissé a yiɗi Diatar a nafi Diatar gil a arani ɗo e wuuro ngo wona hande tan onon Diatar naaɓe mi andin mon Aissata Aw wona hande jungo makko meɗe yettadi ɗo Aissata Aw ko yiɗa e Diatar nelaɗon o ari ɗo jungo makko ari e wuuro ngo laaɓi tati hen gorko ziyara o ari ɗo ala invite ɗomo omo yiɗi wuuro ngo tan o ari e wuuro ngo keddiɗo ko jardin d'enfant wannomo marraine o arani o waɗi jungo makko ɗum noon weeɓani en beltima e makko no fewi mi wimon Aissata Aw oɗo jooɗiɗo ɗo en ko debbo mo ganduɗa ko darniɗo département de Podor o ɗum noon enen commune mo Guédé enen département de Podor wat punten koyemen politicien ji kewɗi ndewi ɗo ko dañen hen haydara oɗo mo jooɗiɗo ɗo o ala poste politique
o ala hen hay place goto e politique Aissata wala ɗum Aissata Aw liggoro ko doole mum oole haalis mo addata o ɗo wona laamu tottimo ɗum ko soodi ko ɗo mbuuɗu laamu ala hen ko liggey hoore makko warñede hoore makko o yiɗi rendude bandi hen ɗum nen perten guihi men gande ko jaaten ganden ko artiren so neɗɗo ina laɗa ina nawruma so dañi koyngal wappatamo ɗon ɗum noon en gandi ɗum tinnuɗen Aissata Aw meɗe yiɗi ɗo jarnade joom gallam seeɗa saabu en mbi so neɗɗo jolfo wiyat assalamu aleykum 22 communes du département de Podor ino fof mi salmini moon inde moon e yettode moon hande so ndimi ari ɗo ko madame Dieynaba Ly addi kam e nder Diatar noon mi wona ɗo koɗo onon gani awɓe Diatar kamɓe goni seremɓe yettireɓe si Diatar ɗum ɓe siko oɗon gandi histoire on minen goni imamuji mabɓe ɗum woni kollere hakkude awɓe e si e nder Diatar wadde noon hande somi ari ɗo garmi koye wuuram ko mbaɗnami ɗo foof ko weltare woni hen mbeɗe yetta noon président ODCAV mbeɗe yetta aussi le chef de village de Diatar plus particulièrement la dame de fer madame Dieynaba Ly minen kamin rewɓe de développement kamin opératrice uji économique ko développement ɓuuri hewde e kamin mbaɗata guila natimi Fouta ça fait 9 mois mouvement Fouta en marché waɗa créé ɗo ko développement tan min gonno e wadde ono fof on powi hen guite moon joni noon développement yadata kay politique min jeehi ha min jooɗima min mbi hankkadi min natat e langga politique o min mbaɗat candidat men députation inchallahu rabbi komin yeehoɓe députation min noon mbanmi tan mbeɗa ñaago la jeunesse du Fouta et les femmes du Fouta ñaago yaɓe gotan utilement woni min woni goɗɗo nafoore département o bawɗon nafde département o foof yambaɗa feere ɓe gotan ɗum wawa daranade men assemblée nationale par ce que onon gandi département o jogui ko 2 députés ɓolo joguiɗen 2 députés noon wona ko heewi donc ƴeewe ɗo mbatton carte mon nafoore département o nafoore jeunesse o nafoore rewɓe ɓe nafoore ko ganduɗa ko neɗɗo so wawi darade assemblée ma yoltu ma waw haɓede ma waw dugdede ma waw yaltin ɗum min ko ɗum ñagoton moon mbeɗa yetta noon oɗo debbo gonɗo mbuɗumi rokkanimo ko dimo min so mbeɗa yaade jadami koye dimo kalis koko gasata on ji Djily Mbaye milliard ji mum yeehi on ji Djigo Kebe milliard ji mum yeehi woppi ɗum ɗo neɗɗo yatta e kalis ko teddungal jaggirtumi neɗɗo o noon ko debbo tedduɗo ko debbo laaɓɗo ko debbo joguiɗo valeur ɗum taki jagguɓe makko ha tiiɗi guilɗo min gandodiri o meeɗa tampide kam no wi kam fina Diatar tan mbimi so Allah jaaɓi somi mayani kami garo ɓandu wona ko welndu ɓandu wona welndu way mbimi il faut Diatar fo toon koyɗam mbimi ɗo hankkadi heddi tan ko enen pertata guiri men mi haalanta hay goto hay dara onon gandi ko moƴƴe département o onon jeune uji ɗi liggey onon fof onon poti yille liggey en dañi pétrole e nder Sénégal enen jogui leydi e nder île Amadou Fir département de Podor enen jogui jeygol enen jogui ndiyam pourquoi en mbawa wadde développé par ce que kay men wona laamu ƴettata halis en totta men ko enen daroto mbawen haɓede jodɗen jaaden mbasen hasidinade mbasen añade hay goto garɗo fof guerɗiɗi fof ndewene mum mbawen liggade département o par ce que département o tampiɗe Allah waɗi pouvoir yeehi 5 ans welani fadde min de mi fatta 5 ans min hayso kam waɗi listam parler so état noddi kam mbiyam ko ar liggoyɗen par ce que département o ɓendi kam min ko ɗum jinmi par ce que développement département o ɓendi kam doolam noon ko doole poosam alhamdulillahi rabbil alamin liggeyde plus de 20 ans mbaɗami ko immobilier joguimi ko partenaire uji tubakoɓe ko ɓen liggito min mahata ko centre commerciaux ji min mahata ko galleji ko ɗum woni liggey amen min gaddata ko maaro minen jeeya hay maaro minen jogui riserie ji Ross Béthio ko ɗum woni liggeyam min ko ɗum tan jahanmi mbeɗa ñaagomon noon so yonti gande ɗo pawɗon koyɗe moon ɗo e hande e Diatar
mo wadɗo inde déclaration gondumi kay nowliraɓam e fasiraɓam allo jinmi ko école de football kede kalam ko la jeunesse ko ɗo kalmi nder yimɓe fof école de football mahe e nder département de Podor onon noon j'ai des partenaires italiens ko kamɓe nawata yimɓeɓe Sadio Mané mo jiiɗono e joueur uji kewɗi ko kamɓe pormi ɗumen temɓeɗe andi minen liggoto e ballal gongal mi haalde mabɓe mbimi minen mi jiiɗi ko centre de football e nder département par ce que yaade Dakar welani réussir ses choix minen ko ɗum woni bi amen taw hay goto tampinta hay goto gonta ka ɗo e wuuro ma jangga ɗo alta caɗele ɓuuri yaade Dakar ene faaɗi aɗa woni e galle kolleji ma te wuuro welani ko ɗum min jiiɗi ittude ɗo e nder département o Allah jarama on jarama jatarnaɓe noon mi wimon onon chapeau rouge accueil o waɗi chaleureux te mi yettitami mouvement Fouta marche arɓe ɗo foof mi rokki mi yettimoɓe Allah jarama on jarama merci beaucoup merci Ataw arɓe département de Kounda ɗum ɗo minen jiiɗi ko gueɗal jaltugal e Sénégal fof tekano hay ko yaltani mbaɗen lijjanti ɗo gaddu hen par ce que min ɗum fam gaddu hen ɗum e juude on banggue so juutani e lamko juude on banggue gaddowo noon jooɗi mum en arde ne waɗa yimɓe taw wona haydara ɓe sikki on e weeli jagganti taw gon kalten on e weeli jagganti on meeɗa yiide nato e nder wuuro ngo ene yiilo yimɓe taw jogui kalsi ala ko joom ala kalis ko yahaden ƴeewoya wawi mi sen waɗi noon ko Fouta ɓendi kam ɗum weeli kam par ce que mbiɗa yiɗi ɗum mbiɗa yiɗi darnade Fouta aduna fof settoɓe darni soɓe darima noon jinmi ko soldaji mi yiɗa tapetaji jinmi ko soldaji jariɓe jinmi ko soldaji daro wiya o ko wiigo ko hen min ndewata ha goɗɗo addi ko ɓuuri ɗum so goɗɗo addi ko ɓuuri ɗum noon ƴettemo min ala caɗele so goɗɗo addi ko ɓuuri ko mbaɗen ko noon ƴette ɗum ndax onon ɗo feccere hen ala jogui sukaɓe liggaki rewɓe tampi onon yimmiramon fof tampi ɗo so gasi doole kettoto on mbawa wonde galleji on ngala kalis on mbawa resde dereɓe rew mon ene tikka ko kalis jogui aduna joni sa ala mo ñamminɗa jotta galle ma sa ala ko ñamminɗa o jotta galle ma hande hay goto wawi budde mi rokkuma mi rokko mi rewa yimɓe ligguey so guese mbaɗama aménage on dokkama kalis on liggo so liggui pewnama ɗo sikirtide fewnama ɗo maayo ngo fof ha yidde mo ƴetti nowon ha ɗo belɗon e nder Sénégal wona ko liggey tan min kam ko ɗum gandumi jaaɗoɓe fof so wawa ligga jarake ɗe ɓaɗa kam jaaɗoɓe kadi mi ala fulle fayde siyade ɗe ɓaɗa kam min mi wona cotteɗe mi wona potteɗe mi wona batteɗi koɓe gandumi koɓe jaggi mi jaggi ko ɗum woni slogan am onon mbeɗa yettamo ko debbo dimo dewɗe ma poti ko wiyata ko kalis dewɗe ma poti ko rokke ñaam woppo heddiɓe dewɗe ma poti ko waɗa ko hay goto anda tampide kam o meeɗa tampide kam o ari ɗo foof ko gattotuma fof o totta te mi suwa waɗande haydara Diatar par ce que kanko mo wonmo sagal e nder Diatar ha Sénégal ɗo e nder Diatar ɗo ɓaade guure ma on nogas caɓaɗen mi rokki ɗumen financement caɓaɗe jeeɗiɗi million mi rokki financement e nder Diatar suwa heɓ commune de Guédé suwa heɓ te so Allah jaaɓi somi mayani maɓe keɓ moƴƴinemo kelle Allah jarama on jarama mbiɗa jumnade dappon mo konngol Cissé nono wiyete madame Aissata Aw Cissé oɗo o wiyete la dame de fer la dame de l'île à Morphil département Podor mois de décembre jour ɗo ça ne fait même pas 10 mois ko kanko waɗi ndeno waɗi mu créé mouvement ene wiye mouvement Fouta en marche Fouta yo yaaru yeeso développement Fouta elle est là seulement pour Fouta yaara yeeso ɗum ɓolum o woni ɗo goɗɗum wona o wona député o wona ministre o wona DG kala ko waɗi Fouta jooɗi makko oɗo tan ko yiɗi wadde o yiɗi wadde ko lancement des formations 5000 jeunes département Podor gandanɗa hoorema département o foof ɓurɓe hewde hen sukaɓe en en dañ formation gratuitement à Dakar kanko waɗi ɗum Aissata Aw kala commune ɗo e département Podor kala commune garɗa woodi ko waɗi ɗon